Farbangom sodi nyalade aduna ko junto liral yomal or jontado mo dañi kala yo sod nyalade jango wona dartado farbangom sodi nyalade e boso ya ala kumpado a hulliri hore fonde ha dabi e ko goto jinnado farbangom ha yo faro anyam farba ko biddo duwanaado laabi nyalaade sodete yonta kala e jontaado jaadi do lam toro makisal ko kolaado farba ngob so nun dal ko setaade golle majje koddaado a nyam dañi par nordo ngom dañjo dendaado farba ko jaalal kergal e senegal gandaado farba ngob a jara ma sardi yanke e boso ye jibinaado yom falde anyam ay yoni jidaado kolaado amahi jumaaji a walli jamaaji a dusi nyolaado farba ngob farba a tumti ndoyolde e sagata jaakoraado a wipti ni safara anyam e kala nyawdo musaado a sembini choftal balli hakkunde kawdo e kawaado farba ngom farba a dusi jomwuro e iliman chubado a laptini pullo senegal ko e mayri jeyaado e leydi ndi futanke wona konnaado farba ngom farba a safri nyaw majjere e basal ubri gulaado a itti kulul hege e nibere nange jangaado a walli jangobe ndenka e jojjande tagaado farba a siftini pulagu sayko umar tal gandaado a sini mijoji suleimani rasin bal jontaado farba ngom farba ko jabu wal kisnu ngal loode domdaado ko gido ma ibrahima kan katante leñol jeydaado gorko mo anyam yero yaabe koddaado gurdaado siti darnde ma yonde farba duwanaado mi nyaagima geno dokko o ngam urnaado de pandale ma njottoto gona nyembaado yo wur ngari boso ya danjo dendaado kudol ibrahima umar kan katante leñol mo anyam yero yaabe nyande maw bare nogas jeetati lewru nayburu itani ujune didi e nogas do e anyam yero yaabe.